assalamu aleykum musidɓe fulɓe ƴeewoɓe Fulbe TV hande kadi miɗen garani on ɗo leydi Soma nden no ɗo gandi Fulbe TV e tabital Pulaaku ngal Gambia ɓoydi kala tabital Pulaaku Gambia ko immani rek ma Fulbe TV tawa hen nden noon ɓaɗe gandi tabital Pulaaku ngal Gambia wattu foof ɓe noddira dente ɗe gandanta fi jokkodirde enɗam walla jokkodiren dente Cate gonɗe e nder Gambia fof hande kadi e tawa e mum ɓeɗe noddiɗo Hooreejo chef uji leyɗe ɗe fof ɓe gandanɗa ɓe kawri ɗo ko wiyete Soma ɗo woni hakkude e leydi fof ceeɗi ɗe garɗa fof a tawa ko ɗo woni hakkude nde ɗum waɗi kayen wonnode ɗi jiiɗi ɓamtare Pulaaku ɗi jiiɗi fof tawe e tabital Pulaaku kala ɗo matta dente ɗe gandanta fof ala tawe hen nden no ala ko mattere jawdano minen yiyon komi kewani on hande e nder Soma musidɓe Fulɓe no mbiɗon ni rek ƴeewoɓe Fulbe TV en gari ɗo en tawi ɗo yewtere nde ɗi inchallah yewtere wonde fayda o haalama ɗo ala ko mattere en calmodire mum ganden ko moni mawɗo a salminama. Assalamu aleykum min ko mi wiyete Alaji Ɓooyi Ba to Fooñi fayda ɗi wayno 5 Fooñi o chef uji 5 bila Bulok ha Kallaji han ko min woni Hooreejo tabital Pulaaku nde district fof district hen mino en hen cuuɓi neɗɗo kadi mo ganduɗa hoore ma on ne ardanimi toon tawa kala ko faala haalede minne koye on yottinanammi konngol ngol on yottinana yimɓe makko eyyi ɗum noon fayda minen hen jogui biyeteɗo Samba Keɓe on wonani min Bulok min gimmi sa immima ɗon minen jogui Sayfullahi Sow on ɗon ne woni Sibano sa immima ɗon ano ara leydi Buyam ɗon kadi minen ɗon jogui Yaya Sow on kadi joɗani min ɗon si iwi ɗon gara leydi Bondali biyeteɗo Sadio Diallo on ne joɗani min he dow Fooñi Bondali si a yawti Fooñi Jaron ɗon kadi minen jogui ɗon Tijjane Ba on kadi joɗani min toon e sengo tabital Pulaaku minen fof noon fayda ko min woni hoorejo mabɓe ɓe foof nde minen fof noon ko anniya goto ɗo yaata ɗo ni minen tabital amen Pulaaku ɗi wayno ko Gambia fof kono minen kadi Fooñi jowi o minen en keeɓi dental ngal gandanɗa hoorema ganɗon koye Fooñi tan ngal woni faalama Fooñi naajo han ko beela ndewa he dow amen nde jiwodira hembo paaleɗa Fooñi fa e Fooñi eyyi joni ɗum wonani min weltare comme an on ne a ariɗo anne ka haal Pular a lamdima min ko hoɗumen woni weltare amen e tabital Pulaaku ko ɗum min mbawtama hollu minen fof min gimmima to hande minen gari minen kawriti Soma e dow inde on kadi woni hoorejo amen biyeteɗo Koli Ba noddunomin ko on min gari notade e dow Soma eyyi ko nden noon mawɗo a jarama wayno wonni ni han ko mbiɗa Fooñi joyi ɗi fof ko woni hoorejo nden noon Allah waɗi en gari en kawri Soma ɗo Fulbe TV kadi no koye tabital Pulaaku e tawa par ce que cosɗo Fulbe TV ɗi jooɗi France wiye Samba Galadio Mballo mi anda so nana fi muɗum kanko wimmine min gimmine men kala ɗo tabital Pulaaku dilli ɗo ha koye naka toon nomi yamin tawe hen par ce que ko woni sababu télé o ko fi fimnugol Pulaaku ɓamtugol Pulaaku enen Fulɓe ɗen jinno suuɗade e fuɗade feññinde si wiyama ngaalu pulloɗe wonde e ngaalu si wiyama gandal pulloɗe e ngaalal kono ko hoɗum waɗi ko suuɗade nde nden noon ko ɗum taki ha joni Fulɓe TV ɗi yiilo Gambia foof kala ɗo tabital Pulaaku dilli walla kala sago amen kala ɗo Saare Fulɓe woni mami jetto toon jewtide maɓɓe jaren ko hono tawi Pulaaku ɓamtata nden noon mawɗo mi sawi mi yiyama joni noon an ne yiyanama ko hono cikkuɗa Pulaaku ngu ko hoɗum wawta en ɓeydide ha ɓeyden kawral ngal yo ha han mi salminima inde l'Islamu comme tabital Pulaaku minen de Allah wanno fayda bila min gimmi hen tabital Pulaaku yano waɗi caka seeɗa kono Allah e président Barrow o noddi min minen fof stay house ɓayde minne mi tawano hen kulle Fulɓe ɓe no ɓe bakkilo hakkude Alaji Madou e Alaji Sidi Dem fof wona gotum ɓayde Fulɓe ɓe kay pullo fof ko pullo tan Allah waɗi o rentidiri min nde bila on tuma noon fayda kam on o ɓolaki min wire minen beltore kulle muɗum ɓayri han ko kam Allah yawriniɗo leydi ɗo nde minen tabital Pulaaku ne kono Gambia yara yeeso tan tabital Pulaaku ne immani nde han président one kono Gambia yara yeeso tan kamɓe immani nden noon minen he muɗum minen cikki minen fof ko anniya goto han ko woni ko ɗo dental amen koye inde président amen gardiɗo kulle tabital Pulaaku gongal nder Gambia fof he inde Sidi Dem he Cukko muɗum M5 kam on fonnoɗo ar minen ne min kaala
ɓayri min mbaɗi fina tawa ɗe balɗe ɓoyani a bete balɗe ko lewru korka ndu nattata ko wasu nden noon ɗonne ko fulɓe noddodirno nde fulɓe ɓe woodi immorɓe hay leyɗele Allah waɗi minen fof min kawri toon min duwodiri toon ko nde woni ɗum ɗon ne sakima han noddal ɗo ngal ko min noddodiri ko hoɗum wonno weltare amen ma ko hoɗum wonno loobre ɓayri si yimɓe ɗiɗo tato kawri dula ko beela ɗum fof heeɓo hen beleɗe ɗe keeɓo hen loobre ne heeɓo hen kono ha hande wonno tabital Pulaaku minen nanguino ɗum yaaru yeeso ko ɗum waɗi nde wonno hengal lewru korka ndu ne paasi min noddodiri ɗo kulle min mbatta fa ñiɓi amen ɓayri ñiɓi si mbaɗano ko fulɓe mbiyata ko ñiɓi si goɗɗo hawama koɗi ɓortere siɗi tangi koɗi ɓortere joni noon koye ɗum min gonno ɗo min daara ko hoto hen woñino ko hoto fewno joni noon koye yewtere ɗum min goni ɗo kono min jeeyi min jii ko fewno hen ko awa he ko woñi ko julɓe jogiiɓe ɓe kakkillaji ɓe nandani am ɓenne daaritimmam ko woñi kone si hunde woñima ko woñcete kono si hunde woñima a wiya ɓurtat ɗum woñka a helowat ɗum nde ɗo noon woñcama eyyi woni Demba Diallo Foñi Blog min woni Cukko Hooreejo amen toon to Foñi Blog Hooreejo amen toon mo wiye Samba Keɓe ko min woni Cukko makko min woni Demba Diallo se nden noon ko ɗum mbawta yimɓe haalande hannde gila keɓɗon o Batu ɗo e nder Soma ɗo ko wawta ɓamtinde yimɓe ɓe Pulaaku surtout cukalɓe enen cukalɓe yo caggal ɗum ko adi fof mi salmini Fulbe TV on calminama on jettama on jarama saabu arde mon accude mon haajuji ara tawa min ɗo pour keɓa lamdodiral amen hoko woni weltare amen he nder tabital Pulaaku te kadi mina ñaaga Allah nde télé o heɓata doole ha yimɓeɓe foof kuccita e makko ɓay télé o hande mo darani fulɓe te noon hande kala ko dari ɓamtude fulɓe rek ɓiɗɗo pullo ne ko woni hamme ma ko ya ñagano ɗum ɗon ɗum wona ɓamtare ma par ce que hande minen ne ko ɗon ɗo télé fulɓe ɗo min fulɓe TV ɗo min mbawata farnade ɓay hande ko on télé innira e ko gonmi ko nden noon ɗon woni yettere Allah no feewi e min ko he nder tabital Pulaaku gonmi kono mina he sengo yurseje mina he sengo mawɓe he kadi te kadi komin yimɓe ɓe gandanɗa waɗoɓe sensataji yimɓe addaɓe he nder tabital Pulaaku hollaɓe no fulɓe ko en fotɓe nangodir gonen gotum e nden noon he ngal koyngal min goni ha addi hande yawtani no hoorejo amen o haaldiri ni o immiɗo ɗo Alaji Ɓooy ko hoorejo amen foñiji joyi ɗi foof yo hande ko addunomin ɗo woni ko feytodirde e ƴeftida miijoji ɓay hande si on ƴeftidi e golle on mbaɗi wot golle ɗe mbaɗɗon ha paari wodat hen ɗo mankata wodat hen ɗo gandanɗa tawa yimɓeɓe ɓeɗon keeɓi weltare ɗo manki ɗo jahnitoɗon ɗon mbaɗon in maintenance kadi ha fa ɓurta yarude yeeso ɓay hande mo kala e nder Gambia ɗo ko woni weltare mum woni yo fulɓe ɓe gon gotum nangodira gonen nene goto baba goto inchallah ko ngal koyngal adduno min ɗo jara Soma ɗo te non woni ni hande ɗo ɗo tolni ɗo min keeɓi weltare mawde saabu hoorejo Sidi Déme immini he exécutif e cukko muɗum ɓe gari ɓe tawama mitino min jewtidi he mabɓe te kadi woni min weltare no feewi he dow yigol tabital Pulaaku ina woni gotum ina woni ɓernde wotere ina woni miijo woto na yaɓɓiɗi koyngal gotal inchallah ɗon ɗo min tolni ɗo fayda nden weltare min goni na wayno mitino guilam subaka minen hen min jeeyi ha min tolnima ɗo gandanɗa joni mo tolnoyima e hubgol kono noon e mitin si yeehi ha e hubgol rek e yimɓe kaɓani hen e on loɓotirani hen rek tawat ko ɗum weltare inchallah te ko ɗum min ennino henne min gara min jewta min pija min jala min cako he jaam inchallah ko ɗon min tolni jarama yo jarama jeefa eyyi ha joni musidɓe am fulɓe ko Fulbe TV woni ɗo e darde ha joni miɗen bonani ɗo Soma tawede dente tabital Pulaaku ngal waɗi nder Soma ɗo ala ko mbatte rek e jeeten ɗo kañum woni chef ɓe fof kañum woni hoorejo ɗum woni Waaji Koliba maɗo Koliba a salminama yo waaji mi adima mi yettima mi jaarima he inde kaw am Basi Mbaalo kola ɗum miɗo yetta Samba Mbaalo oɗo o nafa fof tigi tigi o ko he muɗum fuɗi Samba Mbaalo e ɗo leɓɓasu ɗo han yimɓe ngari meeting weltare meeting ko ganduɗa ko nablata tabital Pulaaku yeeso jaatigui men ɓoyɗo Salla e Dembo Diawo Jirof en jetti Allah en jettiɓe kayne wondiɓe mumen fof
heɗen jetta Sidi Dem e Cukko mum in 5 Diallo en jetti ɗum en jarni ɗum sabu ko garal mum ko felgo mawgo ɗum wonani tabital Pulaaku ko felgo mawgo ɗum wonani ɗum kañum on e hoore mum garal muɗum ayi aduna ko kumpa woni hen aduna ko kumpa hewɓe ko sikkuno ho fandare nde min gondi nde wona fandare naɓande tabital Pulaaku yeeso ala minen min galda e nden fandare ko nafta tabital Pulaaku yeeso ko ɗum min gondi minen gilañede min mbaɗani Sidi Dem sangallo o dari to nder sangalloto hunde fof hori ɗum mem ha wonte e pala e ha jo ko ɗon min dari minen ha jo ko ɗon min dari tabital Pulaaku ngal Gambia kala executive committee ala to waɗi yitere mum si wona gardiɗo leydi chef sabu sa ƴefti hunde ga manggal ga heko okkatama doole hato jaata koto dowri to ardiɓe leydi chef ko ɓen gokkata ma doole e ɗo woni ɗo han wonno minen men keewi buuñodir tabital Pulaaku ko inna goto baba goto surtout ardiɓe leyɗe chef uji min komin woni yeeso siko ko miñam Abdourahmani ko on gokkumi buuñawo on heyni meeting o hano meeting o saaki ni komin okki ɗum on buuña nde wonno minen fof ko hunde wotere sikke ala kala yeesojo tabital Pulaaku Gambia simin kawrian ko inna goto baba goto ɗum noon yo Allah nabru ɗum yeeso ya barke Allah kala garɗo ɗo a gardiɗo leydi chef min ciyaman moɗon Alaji Koli Ba mi yetti on mi jarni on mi weltanima on garino poɗɗon ardu mbo arani ne heɗen ɗum calmina heɗen ɗum jetta heɗen ɗum jarna e hunde wallata yimɓe fof kawrita hen siko tabital Pulaaku ngal Gambia kala dariɗo e leydi chef ala ko woni koyngal men so wonon tabital Pulaaku wuuriri ko ɗum tan woni koyngal men siko mi wawa ɗum wor miɗo waso ɓiɓɓe fulɓe Gambia guila e executive committee o hay ardiɓe leydi chef mbakkiloɗen mbaɗi gacciɗen kakkileji meɗen yo galle men Jirof no galle o waɗirte sen keeɓiɗon suudu hayɗo en berti base kala hew baɗowo ñagaro a tawat ko ɗon mbo foti wat ha jonam tañama ɗon a wi galle men Jirof nden noon mbiɗa yiɗi yimɓe yiɗi andude hoto woni Jirof kono on galle heɓori e ko hombo hokki on galle o on galle no heɓori to Jirof kola Allah i laaɓi Koli Ba miɗa ɗum laɓɓini ko Dembo Diawo jaatigi am ko minen ndewi hen ha Dembo haalani Sidi ari min miɗo tawa ñande jarga o wiyata ƴefti galle o min o Dembo Diawo ha wiyata ƴefti galle o okki Sidi e dow inde fulɓe Gambia foof min Koli Ba miɗo tawa o Dembo jata ɓolle o meeting ɗo Dembo Diawo iɗo meeting ɗo Dembo Diawo iɗo tawi kay wona yeyan mbo iɗo e ko kañum woni sababu o galle Jirof ko kañum haalani min jeehi to jarga o ƴefti galle o okki jarga o bon wi min hay si tawi on laari ɗo faaɗi kene o ko kam ji wi ɓeydana ɓiɓɓe fulɓe Gambia hay hanki imi ɗum haalana Jirof jarga o eyyi ko ni wonno ɗum way Dembo Diawo Dembo kola Allah wo kola Allah hunde fof waɗi sababu galle o kola Allah kala ko o mbo noddumi ɗo tabital Pulaaku ngal Gambia galle mumen kola Allah ko o Dembo Diawo ɓiɗɗo kala gonɗo Gambia tinira noon andira noon ko kam woni sababu kam funtini feere de okkinde Sidi Dem yeeyi to jarga mumen hay hanki rewtanima kam haalaka ko ɗo on tuma jarga o jaɓani Dembo ƴefti galle o okki tabital Pulaaku ngal Gambia siko haajo jarga o wi tawi en mbaɗi ɗum haaju men en cohli haajo kañum ɓeydat e ko ɗon jinnon fonno haalam Dembo Diawo on arimi o kadum kamne waɗa ko ɓeyde fi galle o jarama mi salmini e han ko kala ko haalta Pulaar mi salmini ɗum mi yetti on kadi e Koli Ba e ko haali ko ɗo ko gonga o haali hande alhamdulillah maɗo a wite Dembo Diawo immori hoto Dembo Diawo kiyan Jirof Reva Region e ko min woni piyaro tabital Pulaaku mbo LRR e président ammo woni ɓoyɗo Salla e ko hande kadi tabital Pulaaku no min ɓooyi hen Sidu on ne hoore mum guili o fuɗɗi tabital Pulaaku minen mo neggini andu minen ballodira he mum minen gondi he mum toujours e min meeting ko ɗo min keɓata meeting alhamdulillah hande surtout o meeting hande o woni meeting mo gandanɗa hoore ma meeting o na moƴƴi ha maayi because o yaltinat ko heewi kadi ko gandanɗa hoore ma ko ñooɓi ko heewi fof o laɓɓinat ɗum e ko woni hen sappo e ɗiɗi yota yo en nangodir enen Haalpulaar o yo en nangodir
so en nangodiri bimbi janggo e jiyat kene o bigo enen ko liggantoɗen hande ko ɓiɓɓe men e tanira e men ɓen liggantoɗen kono so en nangodirani tan ɓen keɓat caɗele kono so en nangodiri tan ko heddi ko arta ko ɗum ɓen keɓata caɗele so Allah jaaɓi eyyi nden noon o galle to jira defuɓe o haali wi o sababu Allah ko an dari ha galle o heeɓi nden noon ko ɗum tortoɗa ɓiɓɓe fulɓe surtout no wonɓe Gambia ɗo no watti ha o galle wona galle eyyi on galle e hande alhamdulillah mi yetti Allah mi yetti jarga amen no Alhaji Pate Diawo Kiyan Jirof hande ko min yetti mbimi Alhaji Pate Diawo mino yiiɗi ya okku fulɓe Gambia ɓe gallal Alhaji Pate Diawo wi kam wi kam ɗum de a haalni kam ɗo ko gandanɗa hoorema hande ko weeli kam hande o wi kam hande siɓe gari hande kala ɗo weli ɗumen e leydi amme hande ko bere ko Allah reynimi ko mi hollat ɗumen yo antu noon ɗum tolniɗo nde tapital ngal ari nde Seydou yeehi alkali o holli ɗumen no 100 watti o holli ɗumen banggue gawto o ko 70/70 o holli ɗumen dula o mbo yaaji hayso cuuɗi temedere ɗe mbawi ɗo wonde antu no alkali o wi o si woodi o yi kadi e tapital ngal tappitima ɓe mbawi darnu ha han mbo wawi ñaago kadi o ɓeyda eyyi antu noon kadi mino lamdi e mino sohli ɓiɓɓe Gambia kala ko woni pullo hande yon mbat feere toppitoɗen galle o daro bigo sa yi hande enen luwa walla enen luɓo tawata koye ngala galle kono hande tapital ngal so joguima galle han si wiyama galle o moƴƴinama haydi ko suudu wotoru darnaɗo kala waktu mo mbatten dental ko toon poɗɗe wadde dental aya se mbaɗi toon dental kadi mbawen kadi e lanco ɗo kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni ɗo ko ha Cameron kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni enen mbawi ya ñagade ɗum mbawa en darni galle men no eyyi a jarama a jarama joni Fulbe TV mi andinan ko Soma mi bonani on ɗo ni eɓe dardi ɗo e Cukko Hooreejo gandanɗa kay wonno représentant Hooreejo ɓe gari ɗo ɓe kaali enɗam nden noon kamne kadi mi mokka ɗum may ko haala ko hoɗum wi e meeting o hande M5 asaminama a juurama landama kono jiiɗa e meeting o hande alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin a yettode waɗani Allah jomirawo Allahu rabbi samawati wal ardi goto gonɗo Allah subhanahu wa taala taw mi idori salmingol ma no fewi mi weltanima on bakkilima on gari onon ne eyyi balde a jarama onon fof on jarama seɗon yawti tan e tagaɗo ko rewde tan hoddirode Allah jomirawo ko hoorejo amen Alhaji Ba Sidi Dem ko on imminno kam yomi ar titine tawi musidal ngal fulɓe ɓe noddi ɓe mbi yo neɗɗo wakkilo ara ɗum noon neɗɗo acci haaju mum fof ari min gari ɗo yewtude enɗam min pamodiri min nanodiri e min mbi noon min dame hoɗe min mbatta ha min pewnita Pulaaku hedo ɗum ne meɗen jetta yimɓe fof fulɓe fof meɗen jetta arɓe ɓe fof min jaariɓe miɗo ɓe jaara e hooreyagal Alhaji Sidi Dem e yo andindeɓe tan ɓe neɗɗo weltanima ɓe to tedine koɓe kaali ko fof min nani e min jahatne min naɓa ɗum ha to Alhaji Ba Sidi Dem min mbawa larde hono min jewtide ha min pamodira e dow paaɗe jewtaɗe ɗe eyo he dow ɗum noon ha hande tadine neɗɗo yetta fulɓe fof nder Gambia eyyi saabu ko ka en min gonani eyyi kala ɗo ɓiɗɗo pullo noddi tan min nodoto ko ɗum tagno han tawi neɗɗo e jogui haajuji kono ɓayto ɓeɗo noddi tawmi ko mami acca mi ara yo siɗo yawtine neɗɗo salmini e hoorejo amen no fewi Ba Sidi Dem e wakkilare muɗum e enɗam ko o neldiri ɗo yomi ar mi wiyaɓe mbo yafnoɓe o yinno ar kono o wawani ar kono noon yo andu tan ko ɓerɗe fof ko gotum mbo yafnoɓe mbo jarnaɓe no fewi no wona seeɗa e rewna noon jaral ngol e kaw am moƴƴo e kaw am Koli Ba yo seɗo yawtine miɗen gandina tan e jambo Allah waɗani en he leydi he en mbawa yettude foof ne mbasen yettude président Barrow His Excellency min no miɗa ɗum jogani inde ko great leader and corporate brother Gambia ne yo yettu Allah no fewi jara président Barrow he jambo Allah waɗani en ɗo gila ƴefti laamu ngu président Barrow ko neɗɗo mo gandanɗa e jippini hoorem no fewi nde tabital Pulaaku yaano to muɗum e kanko tigui o dari o holliri wondema no e kulle tabital Pulaaku wona hunde wotere ko hunde mawde e muɗum ɗum no Allah waɗi o dari hen o yewti hakkude amen ha min mbawmi famodir so tawi noon ha han tabital Pulaaku ɗiɗi gonnoɗe ɗo ɗe ngal Ba Sidi Dem he ngal Alhaji Mamadou Madou kaw am so tawi woni His Excellency président Adama Barrow haali hen ha ɗum nanodiri nden noon min mbawata hawru min jarodira min jettani président Barrow eyyi président Barrow miɗen ɗum jetti miɗen ɗum jara no fewi eyyi titine miɗen du'o tan yo Allah ɓoynu ɗum ɗo kulle Gambia ɓeyda wawde hebde jaam eyyi titine so a laari ko ligganto leydi ndi ko ɗum ne yeehi ha e yimɓe fof e keeƴi hen si ɗon yawti miɗo andina musidal men ngal fop gila e joolaɓe e jolfuɓe fulɓe ha e seɓɓe e mañƴako e balantoɓe enen fof ko en gotum
eyyi tabital pulaagu de e hettini e jaaɓi e yiɗi gondigal e ɗiɗo leƴƴi sabu haajuji fulɓe kewɗi peewa ɗi mbawa feewe ɓaawa ɓe ginnumi ɗo wona seɓɓe wona jolfuɓe wona sarankulleɓe wona joolaɓe wona mandiakoɓe fof nden noon Gambia ko leydi wodiri ndi gandanɗa enen fof goto fof notora leñol kono ha han koye ina goto baba goto nden noon e ko tabital pulaago hawriɗo ɗo yewtugol hakkudeji mumen kono e dow ɗum ne miɗen teddini leƴƴi keddiɗi ɗi gila e ceɗɗo ha e joola ha e jolfo e sarankulle e mandiako e balanto e séréer kala no wawi wonde saabu ko Allah waɗi ɗum tagaɗo a jaɓat ko Allah hoddiri ko rewgol Allah tagaɗo ala ko tagina sowona rewde Allah rewgol Allah noon ko paaɗe tati goho jaɓa Allah e malaikaji mum ɗi e sahabaɓe ɗum woni nelaɓe e defte mum ɗe goho jaɓani ko Allah hoddiri ko fulɓe leƴƴi goɗɗi gondi ɗo nden noon fulɓe teddinat ɗi leƴƴi no feewi ko gonga miɗen nodda tabital pulaagu yo fulɓe tan paamodir kono ɗum ne e nder ɗum ne miɗen teddini leƴƴi keddiɗi ɗi gandanɗa fulɓe e koddi mumen yoɓe gandu ka enne jarama mumen iton min beltima e ko jaam woni hen fulɓe ndesodira e joolaɓe e jolfuɓe e seɓɓe nden noon ko gotum ɗum tan wonɗo eyyi awa tataɓal ngal ko salligagol juula kono yimɓeɓe fof ko gotum min jetti Allah noon min jaari musidal fulɓe arɓe ɓe fof min jaari président Baro min jaari tiri leƴƴi keddiɗi gila ceɗɗo joola jolfo pullo e jahanka mandiako balanto ha e ko yaari noon tabital pulaago ok Cukko Hooreejo mi taƴanima a woni Cukko Hooreejo hannan wiyama tabital pulaago so wiya goho ɗiɗo ko an nden noon ko hoɗum mbawɗa ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e Gambie ɓe gandanta ɓe tawno ko tabital pulaago hono ɓe ganda tabital pulaago walla so ɓe paala arde ko hono ɓe gandata e kadi ko hono jamirta ɗumen fi tuko pulaago ɓamto e sengo kayti kadi ko hono jamirta ɗumen ha yiyen koye men e laamu he kayti ɗi kadi yommana en e sengo laamu he alhamdulillah rabbil alamina balɗe o ko a jomma hakkille e ngo miijo ma ko miijo ma e mbaalo o ko a jomma hakkille lamdal ngal e joguiwani ɗo ko dame ɗe gandanɗa ko heɗen tabital pulaago dari e yimɓe nodda tan pullo foof yo ar sabu nde Allah wanma pullo nde woni a wawani sorto e ley e mbar ma walla ombrella waado tabital pulaago hande miɗen nodda tabite pulaago ɗe fop yo gonɗo ɗe e leydi e pelle fulɓe gonɗo ɗe Gambia foof yo gar nanggodiren gona e ley tabital pulaago siɗo yawti pullo kala bawɗo won yo artawto tabital pulaago e dow ɗum noon ko argol tan nanodire tan wonda e gotum ala hen lawol ko mettima walla ko tiiɗi e yo siɗon yawtine yo fulɓe ɓe gandu tabital pulaago ɗe lamdi ballal ngal wawata waɗande fulɓe kala hen keɓɗo haaju yo wat feere yettude e tabital pulaago laara wano sengo kayti ɗi ko mbiɗa ko e ɗum yimɓe tabital pulaago e dari hen ko ɓooyi e laara hono fulɓe ɓe beru koɓe poti ko heɓko e kayti e ɓe keɓa ɗum ɓe jaada e luwa leydi ndi yo saabu laamu si wima ni tan e a wadde ɗum ha feewa ko ɗum woni ko ɓuuri nden noon minen koye ɗum tan min mbajoto tabital pulaago ha e fulɓe Gambia mbi wondema no kala no hen keɓɗo hen caɗele e yo ar yettinano min konngol ngol si Allahu lamɗo jaaɓi min daroto hen no luwa wini ha joom on heɓa kayti no fotiri tawa tampani ma walla tampinaka Cukko Hooreejo télé o ɗini ko télé fulɓe wiide yidde hoore mum an jegoɗɗo ko fiɓɓantugol pulaago famnugol pulaago eɗen jogii gandal eɗen jogii ngalu eɗen cuusi kono eɗen cuuɗi enen noon komi jiiɗi peññinen aadaji men ko wonno hanki minen cukalɓe emin ganda ɗum tawa min naftoro ɗum par ce que ko ɗum yimɓe mawɓe naftorno folo ha Allah jeytiɓe minen kadi ko ɗum min faala tippude joni noon ko ɗum mbawta minen yewtande walla ko e faade télé he ha pulal ngal fof yiya yimɓeɓe fof ganda ko hoɗum pulaago woni e Gambie e mbaalo banna mi weltima no feewi ayi mi wiino ɗo nane e mitine wondema no jangde ko cengɗe kewɗe neɗɗo heɗo nanira nowrum jangga neɗɗo yiira yitere muɗum jangga neɗɗo yaaha lulla aduna yiilo ha jangga nden noon onon ɗo fulɓe TV fulɓe Africa ma walla TV fulɓe yettode wodani Allah on jarama no feewi e oɗon jangina fulɓe oɗon pindina fulɓe e fulɓe de hanki e joguino aadaji e miijoji moƴƴi ɗi gandanɗa ɗin kala nde neɗɗo joguiɗi e nder yimɓe a wawata wayde hejjude he yimɓe eyyi so tawi woni cosaan meɗen o e waɗira no fotiri e yimɓeɓe ndewa ko mawɓe men mbaɗatno e a tawat koddigal meɗen e leƴƴi goɗɗi ma walla enen ɓena ɓen tan a tawat sattata no feewi ɗum noon tabital pulaago weltanima onon TV fulɓe kulle on darade oɗon pindina yimɓe oɗon ganintina en oɗon kollidira fulɓe ɓe foof hako wonno hanki ma walla kala ɗo programme fulɓe waɗi no yimɓe ɓe jirata ɗum ha keɓa hen ko paami keɓa hen ko janggi e cosaan fulɓe ɗum noon neɗɗo yetti Allah jomiraɗo subahanahu wa taala jaari on no feewi mbaalo a jarama ɗum wonno yewtere Cukko Hooreejo mo tabital pulaago ngal Gambia ko min woni Sukel Balde Basse Mansa Diam min ardi Fuladu Is ko min woni chairman noon
tawte tan Oumar Cissé wonno président URD fop ko yata India ko min tamna place o so mi yetti Allah noon alhamdulillah mi yetti TV Fulbe TV mi yettani on mi yetti Allah mi netti on mino ñaago ya Allah okku en duuɓi cellal Allah addana en kawral enen Fulbe ɓe min ko mbawma wiide Fulbe ɓe no ngar nangodiren si en nangodiri en kulete siko noon si a yiyanaka tan a hulantake si en nangodirani gueɗal men en keɓata ɗum de so mbaɗe fi Allah kala pullo ɗo woni ngare nangodiren ɓanten Pulaaku cukale ɗe ngabbo teppe meɗen ɗe sa si a anda to giwruɗa a anda to jaata te hoɗum watta ɗum cukale ɗe e poti arde tawta minen mawɓe minen wona koɓe amen min mbaɗantani ko cukale ɗe min mbaɗantani wonno ñiiwa ko a duwanta ɗum jela siko manggu kay waɗino minen hande min gonɗo min mawni sa yi minen jana minen gimmo minen kala ɗo min nodda minen noto ko pour cukale amen gonɗe to ɓawɓe te joni sukaɓe ɓe si ɓattaki mawɓe ɓe gandata ko hoɗo woni pullo noon e firti ko heewi on tuma Fulɓe taalidiranno jo kala cukale mo mbiɗa ano waɗa aɗa taala ɗum wa andata ko hoɗum woni taale ɗum fof hoɗum waɗi ɗum ko en gabbaki cosaan meɗen ɗo so noon si en boppi cosaan meɗen goɗɗo ɓagat sa nani o fina tawa aɗa tawi nagge aɗa tawi mbeewa so ɗin fof jo a heɓat ɗo wuuro keɓa wuuro a heɓta ɓiɗɗo ma jaaɗo to wuuro fof mbima ko laawol le min noon ko noddonmi mawɓe cukale ɗe no gar tawta tabital Pulaaku nanggana minen tabital ngal yaha to yeeso kala gueɗal meɗen keɓen ɗum eyyi ko noon tigui kaw Cukel nden no mi fala kalna kam seeɗa e weltere ko jiiɗa hande o meeting o eyyi han kay mi weltima no bete district ji ɗi leyɗele chef uji ɗi fof chairman ji mumen ɗi kawriɗo min kawriɗo min kaali pour ko naɓirta leñol ngol yeeso te min noddi ɗo assistant Cukko Hooreejo on tawi minen ɗo min jewtidi e muɗum min kalani ɗum peeje amen so min ballini peeje ɗe so kankala si yayi jantoyo to exécutif to mawɗo muɗum to janto ko minen wonno ni député ji ha ko minen député ji ɗi komin kalani ɗum ko so min ko ɗum kay meeting o yaarino min paalirano ɗum ni alhamdulillahi rabbil alamina so min jetti Allah jo min neli ɗum jo kankala si yettini on tuma min gandat ene kala komin neli ɗum ko yettini ɗum so mi weltima ɗon ka hen meeting e te meeting o kala jatiguiɓe ɓe tinnima gaddi bottaji yimɓe bottima effective yaari no foti yaarude ni Sonko waɗani jeddodira waɗani ko pour no moƴƴirede yimɓe ɓe mbaɗi min ko mbitemi ko Abdourahmane Ba Abdourahmane jeeha tunduho ɗo jeeyaɗo Sabak Sandial Hooreejo tabital Pulaaku Sabak Sandial e hande min garno ɗo meeting hooreɓe Gambia tabital Pulaaku gardiɓe leyɗe chef uji andi chef eji tabital Pulaaku ɗi e chef leydi hen foof leydi huɗum suuɓi neɗɗo joɗani ɗon tabital Pulaaku minen noon kawrunoga e hande waktido e hoorejo amen o heɓa arde noon kono o nuli cukko maako woni Mamadou M5 min baktidi e maako komin jinno ko waktidde e maako komin baktidatno e maako tan koko ɓangti leñogo heno tabital Pulaaku darori heno wawiri gollil heno fulɓe ɓe mbawiri wat kamɓene koye maɓe ɓe ponkotira ɓe jiiɗodira ɓe nafodira te kadi ɓe mbaɗa ko yiya saabu heɗen daari tabital Pulaaku ko gonga huɗum walli te kadi huɗum siiwi te fulɓe heɓe hen jiiya koye maɓe kono na heddi ko heddi ko noon on min cohli waktit min daara hoɗo saggande nde woni minen fof min ndenta min itta saggande nde min ndenta minen fof min gona goto min gona nene goto min gona baba goto saabu si alarma minen gonɓe ɓe leyɗe district aji ɗi hande min mbawi min wira ko minen goni député ji tabital Pulaaku nder leydi Gambia he
kono ko ɓuri en heewde ko waɗata ko nder exécutif to a yiyannoɗe ɗum heddo tigi arde he amen minen min paama ɗum ha min mbawa ɗum saktu no min potiri ɗum ne saktude te minen ne waɗi gardinɓe min te ɓenne kadi ɓe paɗa he amen kibaruji ɗi min ittata dow to si tawi noon ɗin ɗon kibaruji min keɓaɗi e dow to tan min mbawataɓe tottu haydara he ga minen noon on min baktidanno ɗo min jiiɗi kala koɓe mbaɗata han tan yoɓe tinnu min minen fof min ndentani maɓe mbiɗon itti noon hoorejo amen woni Alaji Koliba he ga de ko o wonana min toon kono ha e de ko enen fof en nanma ɗo ko haali wondino makko ko waɗete ko ɓuuri en hew o tinata ɗum kono min torimɓe noon leydi Gambia ndi hani hawri kala tundu ndu ganduɗa ko tundu kumandan ɓe ƴeftana min toon neɗɗo goto ɓe mbaɗa ɗum nder exécutif maɓe he mon si ɗum haalam mon ara haalana min sabu kala ko rentaka wawetake inde tabital pulaagu tan si tawi ɓe ndenta ɓe gona gotum ɓe mbawata liggade ko yiya sabu wayima ɗe galle men Jirof ɗe kalam ɗe kaltam kono ha hande ko emtilan ha hedara waɗaka toon ɗum noon ko wasa ɗum watten ko wasde hawrude kono hande ko woni ko ɓiɗɗo pullo nder leydi Gambia darnude galle hooka ɗum kono hunde foof ɗo jiiɗa dental si tawi tan wonaga laaɓodir tan dentaga mankat eyyi ɗum noon min garno waktidade kono alhamdulillah rabbil alamin min paamodiri e haala min kalanmo Cukko Hooreejo o jaɓani min kankone o haali min nani ko o haali ko nden noon ko ɗum wonno alhaali o inchallah jarama mawɗo an kalam tawima ɗo Soma ɗo ono mbiteɗa to jeela min wiyete Alaji Boubou Ba miɗo jeeya Kiyan central ɗo wiyete Sibito min noon won toon alkali Sibito hande min garno ɗo jara Soma ɗo galle ɓooyɗo min gari ɗo wadgo riño kono riño o ko waɗa ko ɗo école maɓe ɗo nin riño o noon ko sababu tapital pular pour no Fulbe ndentirta gona gottum mballotira paamodira cuurodira o woni dalilu mitin mo gili subaka noon miɗen hen ha joni 3 heures yonma mitin mo gasi yimɓe cakima nden noon kala jangguɗa e meeting o on wonanima hen weltare mitin mo mi weltima hen no fewi saabu region aji ɗi fof kala region walla kala district leydi chef won immiɗo toon hoorennaɓe tapital pular ɓe fof kawrum garma ɗo ɓe mbanma yewtere jokkare en ɗam ha ɓe paamotirma jeddi ngala hen dara ala hen goto fof mo hammani hoore mum goto fof mo hammani pulaagu ngu goto fof mo hammi ɓuuri hammu bandum yo pulaagu ngu yaaru yeeso eyyi on noon wonan min weltaro no fewi saabu neɗɗo no wawi won kala leydi ɗo gonɗa ɗo leñogo gonɗago a fotango fuyno nden noon ko ɗum keɓta ko jewtanɗa bandiraɓe men ƴeewoɓe Fulbe TV ɓe gandanta tawaka e meeting ɗo en sa yini ko ɗum mbota ɓe yewtande kamɓe kadi ɓe ganda ko fewno ɗo hande ɓenne ko jewtanoɓe Kulle TV oɗo nin o télé ɗo enen ɓayi enen neɗɗo fop ɓe mbi yidgo hoore mum wona añgo goɗɗo aywa joni enen haal pular kala dañƴo programme mo jiɗɗa haale télé jiɗɗa fundin e télé yo yaahe moɗo o télé o haalda he liggotoɓe ɓe toon o waɗa ko o watta ko foti ko wat o haala o waɗata ko foti ko wadde ɓen ɓe mbandama ko foti ko wat télé mo yaara yeeso saabu ko nawta ko liggorde nde yeeso ko liggotoɓe ɓe télé mo joomako tan wawamo naw yeeso ko yimɓe garta he maako mo liggotira he maɓe on nawtamo yeeso o heewa doole yo yimɓe tinno yimɓe leydi ɓe tinno hay wona Fulɓe tan noon noddumi toon ko hay ɓe gona ɓe Fulɓe kala dañƴo programme yo yaa toon haala inchallah eyyi jarama Moussa asaminama assalamu aleykum rahmatullah Mr Mbalo ko idi fof ɗen mbiya rabbi israli sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli allahumma amin a salmitama en calmini Fulbe TV en calmini kana namnotoɗo mo jaabo ɓuri andile journalist haɗa salmine heɗen calmina mo ganduɗa mo woni khalifa o jooma télé o Samba Guelajo Mbalo en calmini Gambia fof eyyi Moussa nden noon hande kay mi andi wonanima weltare because to groupe men to haalaka hefno seeɗa woɓɓe mbiya meeting o yonat woɓɓe mbiya meeting o yonta nden noon hande yimɓe e gari e jii ko wonde meeting o ko belta ɗo jiiɗa hande wondema a haali wonde meeting o no won te Allah waɗi noon meeting o woni yamirore hoorejo mo tabital pulaago ngal Gambia
e alhamdulillahi rabbil alamin e Mr Mbaalo kala ko jiiɗa tan e kala ko moƴƴi mba waɗe contor woni ma waɗe against te kala ko neɗɗo wi e watta ɗum ɗo wonat jiya to mbiɓe wonata e heɗen kalaɗen mbiya fulɓe kono wona fulɓe tan mbayi noon on ko leƴƴi ɗi tan kala leño ɓiɗɗo adama leño ngo mbawɗa tawede si wiyama ɗum ɗo tan a tawata an ko a jakkowota ala toon ɗum ko bonnoɓe tan mbita min kawrata yewtere mba mitin o watta kono alhamdoulillahi rabbil alamin mitin o weeli yewtere nde waɗi fayida gongaji ɗi foof kalama kala ko wonno caɗele haalama hoorejo ara mo ɓitti kono cukko makko ari woni Mamadou M5 Honorable e machallah mitin o weeli o waɗi fayida ɓey immima Basse ɓey immima Yero Bawol ɓey immima Oppa Saloum Lowa Saloum ɓeyɗa immima LRR CRR Not Bank ɓeyɗa immima Kombo ɓeyɗa immima Kiyang ɓey immima Foñi nden ɓey immima Diara nden ko Gambia foof hawriɗo par ce que kala mo jiiɗa ari woodi ɓe o arani woodi ɓe o ardi ko noon woniri min kaalowo mo inde am ko Moussa Balagey mbiɗo jiya Oppa Saloum ɗo wiyete Bantanto machallah mbiɗo salmina fop yimɓeɓe woodi ɓe ganduɗa ɓe kalanno to less mitin o latota ko mitin o watta fayida mitin o yewtere nde ɓe kawrata kono ɗon ko neɗɗo tan way noon par ce que neɗɗo a wawa andu ko woni ko hema ha para ganda ko woni he Moussa Balagey te Moussa Balagey haalananima ko woni he mum haalananima miijo mum nden si noddore noddam mbiɗo tori yimɓeɓe foof mbiɗo tori Gambia foof mbiɗo tori fulɓe foof si neɗɗo goto noddi yo foof ara keɗoɗon jooɗoɗon teeyon o haala si o haali on keeɓi toon ko jaabiɗon jaaboɗon par ce que neɗɗo si noddima e si okkanima haalanma ko nafatama mitin o waɗi fayida o weeli e ko pawanmi toon woni sengo tabital Pulaaku min komi Hooreejo district woni Oppa Saloum e ko cate waɗi noon no wayni no laamu ni président o mbo heɓat ministre aji mbo heɓat député ji permanent secretary council oji mo heɓat ciyamanoji o heɓa ɓe ganduɗa e woni ciyamaneji district aji kala hen neɗɗo e wonko liggotoɗa tabital Pular ngal Gambia Afrique ko noon wayi mbiɗo ñaagui kala ɗo pullo woni si ɗum haale e a haalat gonga haɗa waɗa gonga mballa leño mango hoddiɓe ɓe kodduɗaɓe okkaɓe haqqe ko digal par ce que ɗum moƴƴi ɗum waɗi fayida wona enen heɗen ɓuuri leƴƴi ɗi kono ɗen mbawi wi ɗen tawi e ɗen tawa he potoɓe ɓe ɓuuri nder leƴƴi ɗi par ce que dartidiɗa han tawi wonɗo mbaɗen sukkandeku te ko mbaɗɗen ko sukkandeku ko he hadis laaɓɗo e hadis o wi la fadla ɓuure ngara li arabin wonande o ko boɗejo ala azamin he dow ɓalejo he illa si wona bitag wallah ɓurɗo mawo hulde Allah nden kaari ko galo kaari ko baso o ɓuri ala kaari ko boɗejo o ko ɓalejo on ɓuri ala o ko jooma jawdi kañ ɓuri mo alamo jawdi wona toon ɓural woni ɓural to woni ko kulol Allah nden enen fulɓe kulen Allah e julɓe kulen Allah gaccen yakkugo neɗɗo musidɗo ma mba koddijo ma neɗɗo simo waɗa ko jagui tan wallumo simo moyda ko jagui wallumo simo haala ko jagui wallumo par ce que ɗum nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo meɗen e o ko kalmi ɗo ko ɗum sunna par ce que o haalnom o wi musidɗo ma si tooñi wallumo si toñama wallu on ɗum noon ɗum haawino sahabaɓe makko ɓe lamdimo e nelaɗo mbiɗon gandide neɗɗo ma si tooñi si toñama e no ballirtamo a jingananmo kono si o tooñi ko hono o wi neɗɗo ma musidɗo ma si tooñi hollumo an tooñi kalda he makko kalnamo gonga e nden a yiyatmo o tooñi o ɓernde nde jippoto wawi musidɗo ma si toñama kadi a wallatmo mbiyamo muñ a toñama muñ si o muñi ha o muñi jaaha he toñƴo he mbiyamo e o ko musidɗo am an tooñimo ɗa andi accu a waɗa ko fewi nden o accat o jippo on woni wallugo musidɗo mum Pulaaku Gambia Pulaaku Afrique Pulaaku mondo entier ballotiren jiɗotiren jurmotiren kormotiren jaaden he dow peewal si en mbaɗi ɗum tan ɗum wallan men alhamdulillah rabbil alamin
wonko coglumi haal kala ɗo jaaɗa wiye e ñaarel wiye oɗo ko gujjo o nangama wiye ko fulɓe toujours no heewi ha arti bila rawani ha hikka atago waɗeɗo wiye ko fulɓe masi laram ta ko fulɓe ɓe ɓuuri heew on mbiɗo waɗa avertise fulɓe ɓe par ce que ɓen goni leño am kala pullo ɗo woni kala ko ganduɗa koko ñooɓi koko salti koko boni koko hulɓini wota a tawe ton par ce que pullo hanki pullo wonɗo wonno pullo hanki wonɗo wonno te ha hande noon mi wiya ko fof ko noon heddi pullo wonma jamanu hulanno hersatno si ananma hulat hersat wona wondenam e ko joom misal Samba mo huli Demba wona toon wonko hulanno wonko jombittono wonko hersanno si a yahi ngari ko pullo si a yahi jawdi ko pullo si a yahi gandal ko pullo si a yahi cuusal ko pullo nden e hay gande manam hay seremɓe mawɓe nantaɓe jambaroɓe kaleteɓe jawtuɓe fof ko ɓiɓɓe fulɓe nden enen yo en ñemtin on jaɓɓen paɗe ƴeppen paɗe maɓe mbattoɗen ɗum itten kala ɗo wiya gujjo pullo tawe ton par ce que leƴƴi ɗi hay araɓɓe gujja makka e hoore mum jaaɗan toon a yiyat ɓe juuɗe mum taƴa ɓe gona fulɓe ko araboɓe woɗeɓe coyi nden kala leño ngo waɗi gujjo kala leño ngo waɗi mo wona gujjo leño fof ngo waɗi say ngo waɗi pewɗo on ko aduna o fof kono noon musidɓe men ɓe yoɓe ustu par ce que hande si wiyam tapital pular ko Pulaaku darani action waɗi jaaɗa ha tawɗa ko pullo musidɗo mamo ta kanko toñi an a fuyat nden bila e hoore am min Moussa Balagay kalowomo ha he ɓesgu am ha he musidɗo am ha he koddijo am fop yoɓe jaahe peewal ɓe muña ɓe liggo e ɓe kalotirana gonga ɓe mbadda gonga tabital Pulaaku e ardade alaji Sidi dem woni kaw Sidi e min de Moussa mbiɗo hen yetti Allah par ce que wonko jiimi en he hoore am qulil haqqo walaw kana murran wonko jiimi en e hoore am ɓamtare kono siga halpular wiita puccu dogi ɓeyde sutte kaw Sidi he goomu maako heɗen mbiya e yoɓe tinno woni exécutif o par ce que hande a yiyat an gardiɗo o ardago weeɓa moƴƴa jiɗa yo yaaj cawiɓe maɓe ɓe ma bonnanata ala ko ganduɗa hen par ce que ko wuttemaɓe luttoto heɓe ma bonnana wiye kaari feewa kaari ko bonɗo ta on kaari ko o dimo Allah e dande mum nden mbiɗo ɓeyda kaw Sidi tan yo o ɓeydu muñal yo o ɓeydu tinno yo o haldat he goomu mako mo woni exécutif makko o par ce que Pulaaku Gambia en jiima Afrique hande leyɗe 26 e si ɗum wiye tabital Pulaaku Gambia woni number 1 on ko aduna o fop ɓe jaɓi ɗum aduna o fop Gambia woni number 1 he tabital Pulaaku ngu no dillirtani no wallotirtani no muñotirtani aada he cosaan woni fina tawa on ko Gambia woni di bes nden noon on ko yettere Allah ko heddi ko ngiro ngaayo fof waɗa kono si waɗi tan jomen conki ha heewi yoɓe mbaglito ɓe gonta neɗɗo goto oɗo jinnomi an haal e mbiɗo salmina noon jooma télé o woni Samba Guelajo Mbaalo e mbiɗoma salmina kadi Mr Mbaalo e onon journaliste ɓe mbiɗo du'ano télé o nde Allah nawatamo ha o tawe he téléji ɓurɗi tow nder Afrique e alhamdoulillahi rabbil alamin e Allah yettama ko kalɗa kore e Allah waɗat ɗum télé o doole ngala kono Allah huuɓa par ce que kala ko mbaɗa toon ko saabi Allah saabu enɗam e enɗam noon kala jokkowo ɗum Allah wallanma jokkat balɗe ma kadi kala taƴo enɗam Allah ido Allah he balɗe muɗum e o ko mbaɗirton ɗo saabi Allah weli metti Allah yoɓan mon jebdidi ganduɗa kanko Allah o yoɓan mon gaay o yoɓan mon to te on keɓat hen ngaalu mo ganduɗa e Gambia fof yiyoyat ɗum inchallahu rabbi par ce que mbiɗon nodda fulɓe ɓe kadi he Fulbe TV dañɓe ɓe moyen ɓe ganduɗa juuɗe maɓe ɗi kepti ɓawo maɓe yoɓe naat hen ɓe nanga hen te kala joguiɗo programme nder Gambia ɗo ha ko taari Gambia e Fulbe TV yoɓe nodduɓe kala ko watte hen ɓe mbaɗa ɗum he télé he ngo wawa ya yesso par ce que doole lingu ko ndiyam pulloji télé ɗe ko fulɓe goni journaliste aɓe
nden kala pullo dañƴo programme an noddat radio an noddat télé idi fop noddu Fulbe TV ɓe mbaɗa kova programme ma o on okkat télé o doole okkat men ndam ta ko ɗum e publicité manam ko ɗum advertise eyi on si waɗama tan a yiyen ngaalu heɓoto ta ɗum tampinaki ɗum ɓittinaki kono woni han kala dañƴo programme nodda la ko wettama la ko wawma wenne on ne ɗum musirte ɗum hamni te an jooma télé o mba journaliste o a hersat wiigo mi wawa arde a hersat haalgo caɗele ma yo nden neɗɗo yo andu ko haalanaka misal ko jolfo wiita manam si a junjanma neɗɗo hunde joom hekkil tan o famat ko jiɗɗa ko haalde nden kala pullo dañƴo programme yo noddu Fulbe TV haalda he maɓe mbeɗaɓe ko mbettaɓe ko ɗum nawa télé o yeeso ɗum waɗa advertise télé o ɓuura yaaj ngaalu wawa toon heeɓo enen foof jiyen hen koore men par ce que normalement oɗo tawnoɗa han ko goɗɗo a yiyanno hande kala siifa e kaalis funtannoɗo kono hay mbuɗu on lamdaki onne ko ɗum yettere Allah nden a jaramati eyyi nden noon Fulbe TV ko ɗumin keɓat noon ɗo e nder saare walla tunde witende Soma on jii jewtere je mbaɗɗe fayda mbaɗi ɗo meeting o machallah no ɓe kalni yaari e jaam huuɓi Sonko waɗani fitina waɗani fo ɗi welti on naniɓe ko kalɗo ko hollirde weltade mumen nden ne wonno ko Tabital Pulaaku noddiɗo kayen tan mona suudu wosundu ɓe kala haala enɗam nden noon ko ɗum haalaji mbaɗɗi fayda mbaɗi ɗo e nden noon on jarama ɗo min kadani on hannde ala ko mbaɗami ɗe mi yetta caméraman ammo ɗoni Moussa Diallo mi jitani kadi édite o ɗoni Mamadou Saliou Diallo ha e directeur programme gonɗo yeesojo kulle programme ji amen ɗi fof e nder télé ɗum woni Kadiatou Diallo andira ɓuura andirede antiqué e ɗon kadi calminanmi ɗo kadi ha walla jettanmi ɗo kadi e jooma télé o mo gandanta joɗɗo ha France ɗum woni Samba Galadio Mbalo commune Abdoulaye Mbalo arano noon ɗo on jarama